amin ay ɗo joni ko defte ɗe ganduɗa ko recueil de poèmes composé par Cheikhoul Khadim au sujet des prières sur le prophète Hachimis paix et salut sur lui woni kala ko windano e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e dowuji mum salatuji mum nanɗo ko ɗeɗo defte jeeta ɗo kañum mbaɗa ɗo ay ɗum ɗo joni fuɗɗi ɗo tan ha fayi ɗo ko ɗum ɗon ɗo joni ko le vaisseau chargé construit l'invocation exempte de défaut ɗum ɗo joni kala ko woni duwuji ko ganduɗa ene momta bakkatuji ene gadda ɓural ko ɗum waɗa ɗo kañum jeeta ɗo ha ga ay ɗum ɗo joni ko hasayidi ganduɗa ni taw koye qur'ana itta taw ƴiyal ngal ko qur'ana itta ko tuba wiyata prose ko walla waɗe acrostiche winde waɗa e hasayid ko ɗum ɗon jeeta diwan oɗo fof ha ga ko ɗum woni ga recueil de poèmes basé sur des versets coraniques ko même chose ko ɗum ɗo joni ko hasayid ɗi ganduɗa ni koye qur'ana ƴiyal ngal taw ko qur'ana itta waɗa hasayid ay ɗum ɗo joni ko duniya wal akhir c'est à dire hasayid ɗi ganduɗa ni kollita en holko woni hande holko woni to janggo yiɗo hasayid foof ko ɗum winda fa banggue oɗon banggue wonirda ko ɗum jeeta ɗo ɗiɗo diwanuji foof ɗo joni ko defte wonde defte ɗe ganduɗa meeɗa yaltude yimɓe jiyani ɗum taw ni c'est à dire ɗe jaltani ɗi muulaka taw ay ɗum ɗo joni ko réponse uji taw ko holko ganduɗa ene wonno question walla conseil aji taw ko Seigne Touba windi ɗum ko ɗum woni ɗo ko ɗiɗo dewnuji goni ɗon ay ɗum ɗo joni recueil des poètes ɗum ɗo mbiyannoma ndax Seigne Touba nde nawa Mauritanie nde ɓe nawnoma ɓe mbi Mauritanie ko nguru woɗeru soɓe jeeyi toon mataw ko hasayiduji windata ɗi o wawa windude ko waɗata kamɓe safal ɓe mbawa ɓe jaɓa kono ƴeew ɗum ɗo foof ko c'est des recueils de poèmes taw ko safal ɓe bindi ɗum e Seigne Touba kaal ɗum ay ɗum ɗo so sur les sciences religieuses woni kala ko fate fiqh fate gande ko mbiyatan defte men gande ɗe ko ɗum woni ɗo ɗum ɗo joni ko Cheikh Ibrahima Diop Al-Masri mo ganda kañum windanta tan to Seigne Touba en joguino windanoɓe ɗum kalminne eɗon bindano ene manta Seigne Touba Cheikh Abdou Ibrahima Diop Al-Masri koye goto hen mabɓe o jeeya ko ɗum jeeta ɗo ɗeɗo ɗum ɗo fof ko defte won hen ɓe mbimami yaltani taw c'est à dire ɗo an ko a heeɓi exclusivité par ce que ɗum ɗo weeɓani hebde noon weeɓani hebde ko jeeta ɗo ko fof ko noon ko defte baɗe noon c'est koye jamanu Seigne Abdoulat fewna waɗira ni deftere fof ko yiita watte ɗo jërëjëf Seigne Touba tan poɗɗen wiide